Je vais te dire comment on peut mettre les moniques parce que comment on peut le rachat payer tout. De fait qu'on doit se dire. Ya fanogol la yeso ben don ko respect mo marandon be ben ko no ya fan to don lam fiu itte don don hakile mo ya fanela ngim to bi ya fanela fiyal atam ambala fala mi ya fanan ya fanela ya wa da ko tan s'il te plaît ma dum ya ta me tane so don ko no ngeu ti ak ko neme fa ya Kamu kerja cemu atau undur bahu? Mua, oh atau wala dekodan kimi walu kali di mana mua walu dekodan kimi walu kali. Mua sah. Siapa lah yang undur dia? Rest tranquil sih. Siapa lah yang undur dia? Dia tak entah jangan kerja macam tu ni apa. Anda buat kau ti. Ongi masih naik nak kerja kau tunjuk. Mais c'est beau. Quand il me faut ça. T'as gardé quand même la type de vie que j'aime. Quand on gagne tout ton temps deux heures. Les belles de l'eau. Parents bien bien. Aïe aïe a fait que deux heures. Aïe look aïe a fait que. Donc aïe a fait dans sa langue aïe tout gouvernement fait. On est quand on est dedans avant. Bien sûr, mais tout ni on. Mais mes regrets immenses. Kami regret ay langir sinya ay argol tak komong hal langir si me orang anda degree yang sapa mungkin di kongkong kami itu mandi me kot demo dulu benar ay satu bani uti ke yang sapa sekeh handfus yang sapa ala yang mus kot tu bani mo dulu na el mikom itu orang kau ya fanola mikom itu orang kau ya fanola ye gitu fee wasi fus wadang andi tu kong Gua aku foda aku mau pata. Siapa fodi mahu undeu pata? Aku betul undeu. Kono hande mimi foda yo. Kufeti kufeti mewat tetasi gadundo adno. Yang demi wat dihue langku fal. Munye langenga. Dambar. Não. Não ia o terremoto. O que já está a ocorrer lá está tendo um gigante. Me anjam, mas do ano que está a no quando. Quando vai essa boia angodi? Quando de todo? Ande doce em wadi, bui na cobai já o dilari. Mimi jita aqui o nyanda go o ane lampi bui. Yang demar nolo, orang yang nana lang handi semua di rundo, benar aku bayar fee jauh di lani. Komitor tu orang kau ya, fola milo ni city, ni sedem ni sedem handi misikar tagado, ni sisi gade ni sisi karna. Milo tori ya lafati jua mera, tapi ni situ ni, tapi ni siu ni yang demiwa wana hore. Nanti ni,
yimɓe ɓen si waɗi yimɓe ɓen wolay kono min tigi ko ɗum woni kakkillan par ce que femme ko mari fof a waɗari ɗo waymi allah hande si waɗɗa ɗo kono yaadami ɗo goɗɗum ko gongal woruɗa goɗɗo tippotako allah tippotako haɗa goɗɗo ko yimɓe ɓen haɗata si abjore ma nen ɗo mi nanide min kadi dara ɗum nike ko layi Sérieux? Oh, les gars, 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 kajjatu hande non ay hande non mi fini no baba nyaari tigi fini hande wona ko woowi ko hakkunde ñalla ko ɗum si soɗanoy ɗo lan ima feeji labaɗi ɗo hande hakkunde ñalla baba nyaari ɗo lanndi mi fewde wonnomi sénégal ɓay kamɓe olo fuɗɓen ɓe ala teddungal tawi hilam fini hakke ma komi fini woɓɓe wiyanmi piiji gese fulɓe ɓe noon no mbawi ɓe hersa e seeɗa kono kamɓe ɓe honno sénégal e ɓeɓe hersata ɓe ɓe yeyla tun ɓenna borom huuriu reyi fopp no annduno o sirno an to borom huuri ɓay mi arti sénégal agine ɗo mi yeehi mi yeehi honno ka sosoɓɓe ɓe wilan ita nannan boñema ko ɗon ɓe jammunolan ɗum wona baylo baya fulɓe fuuta ɓen ka liye ka dorogo sendeteno ɗum c'est sur responsable là bas hari kon tuudu ɗon ɓe winolan kayre leeɓi mayre mi mbawɗi magoy ko sesi recognissant kami yaari wohɓe andi a faami ko fii programme kajje to mimiɗo welti hande miɗo welti mimme ma fe ko ɗum waɗi andi toujours mi haalande minna ma hey si boɓinene boobo yolɓita baba makko seeti mbay kamɓe hutori min ko ɗen jikke mi maran ma ha joni goy sinano ɗoyafaa andi ko no feɗɗi nokko janɗiri non mais si mi ma em ñamali cobbu ko hunndu ko arayelan hule hakke makko ñande jam ko yaaji ha joni ɗo mi weltike moƴƴa nenejo ko ni daro ranta ɓiɗɗo mum si o ari andu ko addimo so hoota yo hoot fes sina ɗum wiyamo mada fof a faami so arno ɗo tun nennuɗa ƴettuɗa hi bobara mi bosamo oyata batte anduɗen ɗum no mawɗi makko kadi andi moi c'est si responsable c'est si exemple c'est si vraiment élégance andi ɗo joni haysi mi maayi laakara min he hay on mi maayi ɗo joni o hersa e fure an o a faami jonoomaaytaodaresoomoɓe falawaa ukkake ɗum joni ɗo naa ko ɗuuɗi a faami ala ɗa wawi kippande maafe kon eyi ko hikkiti ɗon noon kadi mbiɗ torkema fii allah e nelaaɗo fii allah e nelaaɗo fii allah e nelaaɗo mi torkema fii allah yande fii ko mawɗi ma acca yande abdoullah e fahatu ndaara no famodira par ce que min ɗo nini on si tawi ɗum noon gasata ɓaye nde am an tigiɗa andi e yahii ka kawa ma ɓe innima mi nanda toon ɓe janga toon aya mi hunjakima moƴƴa ɓe inni e nisawu kom harfullakum nandasi ko non yanta ɗum ɗo wowo ko firi wo ɓenguli moon ni ko gese mo ƴon noon goɗɗo gesa maba ko ya yaw tun yawta calambal ƴawa siɗa mari lampura lampoɗa ha wiya paa ƴono wiyata paa kono min mi ala pircude mi ala yawtude calambe mi ala ƴawde toala o yawta o ƴawtata cagale o ƴawtata togo o ƴawtanoo moɗace ɓut
tina non la fiya la kaw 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 ko dum kaw warani on to wona ko be ni ko en ne ondirano en ne ondirano en ne ondirano ko dum be wi yo non ne ondirangal fo ko sayda ne ande la mo am mi do neewdo ala tayodo ne mi wali o capital la wona dewu ti fese ke sewe mi wawa wonde tranquille jon don en la wala no wadirda o ko haaji ma jon min kat non haray si yeso no yiruda to wo ko anda haaji mo no daruda tawruda golle den ko an wadir dum non wo ella wo ala waaju mum bisina dum bete ko mi kikala ko no simi handa e lampa gol mi lanso bete wa lanse pa e mad lanse ko no min na lasina lampura.